den ko waɗata men ɗo tugnotoɗen enen ne ɓe hen mbi fulɓe ummi ko Égypte ɓe bindi ɗum ɓe joɗɗini woɓɓe mbi ala fulɓe immi ko leydi Inde eywa mbiɗen wadde yen bittu ƴeewen beela ko Inde walla ko Égypte woɓɓe mbi ala fulɓe immi ko Sahara woni Sahara occidental ko toon fulɓe immi elo caake nder adunaru he ɓoygol maɓɓe e adunaru ndu ona addana yimɓe andude kay winoɓe ɓe fulɓe ko arabeɓe ɗon kam nattata wodde wona noon woyri so tawi kadi fulɓe mbiyama ko Europe naaɓe arnoɓe Afrique tan Afrique leydi ne heewi nangue Afrique suumi ɓalli mabɓe wayliɓe ɓe gonti ɓaleɓe ɗum ɗon kadi tarih o se duttima e bindi ɗi ma en taw kadi wodani so tawi en ƴeewi to ɓuuri towde to ɓuuri woɗɗude to windiyankoɓe wi ɓe fulɓe immi koye Fout Bun Sam eyyi Fout Bun Sam Bun Nuh o ɗo haalanayi ɗo ɓe mbi fulɓe immi koye biyeteɗo Fout on Fout ko on addaniɓe wiyede fulɓe on addaniɓe wiyede fuutankoɓe on Fout noon jibini ɗum ko gorko biyeteɗo Sam ko annabi Nuhu jibini Sam jibini Ham jibini Yafas wadde leƴƴi aduna ɗi pecci e Hamit en e Semite en e Semite kala yaltuɓe Sam wiye ko Semite en kala yaltuɓe Ham wiye ko Hamit en bon ɗon noon ɓale ɓe mbiya jalti koye Ham ɓen woni Hamit en tawi jalti koye Sam mbiye ko Samiyankoɓe woni Semite en ɗum woni arabeɓe e leƴƴiraneɓe pullo noon ari e nder witto men pullo ari yalti e ɓeɗo ɗiɗo fof yalte Hamit yalte Semite ɗum waɗi pullo a wawa wiide ko boɗejo tan garata joɗɗa wawa wiide ko ɓalejo tan gara joɗɗa kono ma en gartoy ɗon e mata ko ɗon cekkitoroytoɗen joni garaten koye iwdi ndi ko ɓuuri jaalade e ko ɓuuri nangude haqqillam min e nder wittoji he ko professeur Harilot mo windi deftere wotere wiyetende l'extraordinaire l'aventure de Peul octobre novembre 1958 présence africaine de Paris sa naati toon a tawat e nder deftere makko o wiyatma ko 8000 ans avant Jésus Christ e fulɓe konno ko e nder leydi Sahara duuɓi ujunnaji 8 haade annabi Isa jibinede eywa fulɓe gonno koye Sahara o holli nate o holli kaaƴe ɗo ɓe konno o holli nayyi o holli rewɓe fulɓe no moro o holli hoodere wiyetede fadduga ndaw o holli ko wiyete canaba woni camaba ɗeɗo gueɗe foof ko guurɗum koko wurde aynaɓe fulɓe e hoodere nde wiyetede fadduga ndaw nde ɓe mbiɗo étoile David eywa fulɓe kam mbiyata tan ko hoodere fadduga ndaw kono noon wittu tawi ko ɗum fadduga daaw ɗum kadi ko gandal gongal bon kono tan e nder ko raɓɓiɗi ko 8000 ans avant Jésus Christ ɗum David hono Harilot ko noon wi goɗɗo américain goɗɗo no wiye David Colson e deftere mum ko wiyetende Truth for African Rock Art nden wi ko 7500 ans avant Jésus Christ ko ɗon wonno ɗo fulɓe iwi e nder Sahara bon kamɓe ɗiɗo fof noon ɓe mbi ko Tassoulé e Madjer ɗum woni koye Sahara occidental kono ko Sahara algérien tawate ɓuuri ɓattade koye Algérie donc duuɓi ujunnaji 8 so tawti ujunnaji ɗiɗi jibinede Isa 2017 hawrata ko duuɓi ujunnaji 10 hitande ko pullo wiyete andama ɗo honno bon donc wadde so on saaha ari winoɓe fulɓe ko égyptien ɓe tawata ko ɗum kam ina fengiɗi quoi ina raɓɓiɗi de Égypte wodata nde ha gande ɗe goda tawi fulɓe godi no fewi saabu ma woɗɗo gandal wima gadiɗo laamade Égypte o ko pullo wonno o wiyete ko Manama eyyi ɓe noon ɓe mbiyamo Menem ɓe to arabe ɓe mbiya Mina fulɓe mbiyamo Manama o adi laamade Égypte sa heeɓi gurdam makko a ƴeewi no wayi a famat wadde so wiyama oɗo ko pullo tan jaɓete holko waɗi ɗum waɗi ɗum ko kanko Manama nde o laami Égypte nde o feranno o yaaha emo ƴettoya nayyi to Tripoli diwan Libye o ko ɗon aranno arde sagataɓe worɓe eɓe gara ɓe ƴetta nayyi e nder maayo wonno ɗon ngo e wonno nayyi jalti koye nder maayo
machallah eywa nagge woni tan koye nder ndiyam ɗum waɗi nagge ne wawi wurde e nder ndiyam fodde lewru tawa mayani in lumbo ne yaha tawa mayani tawa ɓandu mum ñolani tawa ina wuuri ina woodi boom tan ɓuura ɓeyde woodi nayyi guurɗe e nder ndiyam ha joni so yi to leydi inde toon waɗi nayyi ganduɗa koye ndiyam tan guuri hen durata hen ñamata machallah bon joni noon e nder haala kan ɗon so kanko manama so arino o honanno ko nayyi ɗi kono noon o waɗata ko duɗe o huɓɓa ko ɓatti maayo ngo nagge ne yiɗi foyre kadi nagge kadi jeyge nagge kadi no ɓatti ɗum ko ɗum toon kadi kawisi goɗɗo nani toon nagge ne yiɗi safara kala aynaɓe mawɓe fof kuɓɓanno ko duɗe jamma nayyi mumen mbaala itade min noon cikkannomi ɗum ɗon ko ɓowɗi riwanno non sabu mboɗo yiya jamma joni Fouta jiya jofde nayyi ɓe kuɓɓa ɗon hankkadi dubuji hunde woni ɓuuri kono mbeɗa sikka maaro ko ɓowɗi ndiwata non nagge ɓuuri ɓoom ɓuuri hen mawnude kam ko yidde ɗum nde tan e itade mum a yidde ɗum nde so yawti kadi nangue e nagge par ce que nangue kadi wawa ayi golel keccel dañguel lewru dañguel balɗe sappo dañguel balɗe 5 ene wayda wuurde ɗo e nangue humoɗo ha hiira tawa hay waɗani ɗum haydara machallah donc nangue gue e ndiyam ɗam foof walla jeygue gue ɗeɗo gueɗe tati wadde gurdam naggue waɗi résumé koye gueɗe tati woni ndiyam woni nangue woni safara jeygue machallah bon on pullo mawɗo lamɗo Égypte ko o addi kam andede na ƴetta nayyi ina nawa Égypte ina wurnoyeɗi toon wiyaka noon ko kanko addi won wiɓe ni ko on tan woni fulɓe mbiyata ilo kanko manama kanko woni ilo sabu ko sifate e ilo oga foof ina yalta e makko sabu ilam ilo alors ilam woni ndiyam nayyi ɗi jalti ko e ndiyam nayyi ɗi jalti ko e ndiyam ilo e hoore muɗum ko ndiyam yanke eyyi ɗum ɗon kadi haala gorko ɗum kadi ko witto wongo walla gandal gongal woni nder toon ha paama neɗɗo kadi e ndiyam neɗɗo kadi holko woni neɗɗo kadi e ndiyam wadde en garat ɗon Sahara o hoɗama duuɓi ujunnaji 6 ko yimɓe ummi ko Sahara o wiyete yimɓe ummi ko Sahara arde joni ko duuɓi ujunnaji 10 donc duuɓi ujunnaji 10 hoɗoɓe gonno caggal de ɓe iwi nde e Sahara David Colson e ballidijo mum biyeteɗo Alec Campbell ɓe mbaɗata wittoji mabɓe eɓe gone less hayre kaaƴe ɗe mbanno ko cuuɗi yimɓe garanno tawa cuuɗi ina jalte hayre nde walla kela ɗum ha daña hen cuuɗi koɗa e nder kaaƴe ɗe noon gurdam aduna yanke neɗɗo yanke gadanam ko noon wano joni noon kamɓene de ɓe gari ɓe mbaɗa wittoji mabɓe ɓe jii nate nayyi e gueɗe goɗɗe ne mbaɗa e ɓale ɗe eɓe ƴeewa ha ɓe kaljiti golle mabɓe ɓe leeli ɓe pofto ɗo ɓe jooɗi ɗo less o ɓale ɗe ɓe koyni dow ɓe jii kadi ko dessin o nani dow oɗo banggue e oɗo banggue dow fof waɗi dessin ɓale ɗe ɓe ummi ɓe mbi ɗo noon goɗɗum nani ɗo par ce que holko pourquoi ɗeɗo ɓale dow o no ɗo wayni ko noon ɗo way ɓe ƴeewi kamɓe koye mabɓe ɓe tawi ko tremblement de terre yirbango leydi waɗi noon ko wonno less ko arti less ɗo ko wonno less ko wondi dow ɓe mbawi noon dañde kadi famde ko ɗum woni sababu fergoji fulɓe ɓe ummi e nder Sahara ɓe jippiti sud du Sahara o ɓe gara nde ɓe gari nde noon ɓe dañi koɗorle diwanuji leyɗe ene wiye leyɗele leydi mabɓe ndi ɓe gadi hoɗde walla ɓe mbiya ala ko guure tan wonno ko guure mawɗe battam lami koɗonoɗe wuuro wiyetego Mboro wuuro wiyetego Malle wuuro wiyetego Masina e wuuro wiyetego Fouta eyyi leydi Fouta e leydi Masina e leydi Mboro e leydi mbiyetedi Malle fergoji jaaɗi Mali ɗi law jawtuɗi ha leydi Cameroun ɗiɗo ummi koye Malle sa yi to mabɓe mbiyanma ko Malle ɓe gandi ɓe hen noon mbiya Mali tan kaɗa hen kono ko Malle wonti Mali donc ko Malle adino fergoji iwɗi e Mboro mo Algérie o péri hen natti leydi Mali ndi payi Sénégal gari ha Cap-Vert ɗo fulɓe gadi ɗo e Cap-Vert waɗaɓe koɗannoɓe Mboro wuro nani ɗo mi yahani go maggo taw kono Mboro nani ɗo ɗo ɓe innitiri Mboro mo Algérie o ɓe koɗi ɗo
après ɓe jippito e nder Cap-Vert eɓe ngara ha woni yoof en ɗo ɓe ganannoɓe no gaynanayi maɓɓe sippune maɓɓe lebuɓe ɓe tawnoɓe kadi na gadda laaɗe mumen no joofa ɗon ɓe mbatti wiide jehen joofde ɓe hen mbi ko joofde laaɗe ɓe mbi jofde nayyi maɓɓe ɗum addi inde yoof ɗum ko hunde lamde woyi yoof o mo tawɗen sen bittoyi ɗum ɓe mbawa salade yoof wona wolof yoof ko pular konngol pular wi noon joofde nayyi gande pular noon ene heewi e guure bon way kono tiwa wonni eyyi wa ɗon kam ko Cheikh Oumar en tan ɗum kam ɓooyani Cheikh Oumar en gari tan koye ɗin yontoji siwa won woni siwa won ko ɗum addi inde muɗum machallah donc ɓeeɗo waɗaɓe gari ɗo e Cap-Vert caggal mum fulɓe woɓɓe garoy woni fergo kolitengel ba on ari ha ɗo e Dakar eyyi o tawi fulɓe waɗaɓe no gonno ɗo kamɓe ɓe gari diwan deni birom ndaw ɓe ina banggue Mboro o banggue ko mbiyeten hande Malika o dande maayo ngo ɗo geeci ha yetti ɗo ɗo fulɓe ɓe koɗanno ɗo gaynanno nayi mumen ɓe fulɓe ne gari kamɓe wona aynaɓe ɓuuri labde kolitengel wona gayna kañum kono mbiyeten hande ni fulɓe saare toroɓe mabuɓe hono heddiɓe ɓe sakkeɓen lawɓen walla ko way noon yimɓe wuuro non ɓen mbayni hoɗorde ko noon kolitengel arno koye laamuji ɓe goni ko ɓe jiiloto kadi ko laamu ɗum ko fitino goɗɗo ɗum kadi yewtere mum ko wonde kono tan ɓen gari ɗo kamɓe noon gaddi ɗo ko wiyete Jaraaf e Satigi saabu Satigi o kolitengel wonno Satigi laamu makko lefol laamu fulɓe deniyanko wiyete Satigi e seɓɓe koliyaɓe kamɓe mbiyete hono wiyeteno Jaraaf kamɓe goni Jagaraf kamɓe lefol maɓɓe ha hande ko Jagaraf woni lefol seɓɓe ɓe e hono wiyeten deniyankoɓe lefol mumen wiyete hono Satigi ɓe goppi ɗo saltigue o ɓe goppi ɗo Jaraaf ɓe péri noon fergo ngo continue eɗen gandi kam kolitengel faati Fouta ewa donc ari ɗo heddiɓe fergoji ɗi ɗe gari nde ha guure ɗe koɗi duuɓi kewɗi ɗum hono wiyeteno ɗo hono wiyeteno Masina nani jooɗi banggue muɗum e nder leydi Mauritanie ndi Fouta nani jooɗi e nder leydi Mali ndi faade hirnangue hono wiyeteno Malle nani kañumne jooɗi banggue Mali o aywa Mboro nani hetti banggue funnague rewo faade Niger faade Algérie ko ɗo Mboro wonno Mboroɓe ɓe péri ɗon gari mbiɗen ga e Mboro kono kadi caggal mum de ɓeɗo koɗi nde kamɓe ɓe toro ena hooɗi kañum waɗani ɗon daraki ɗon escale mum fergoji kollami kañum ɓe pertan ɓe jawti ɓe gari leydi Toro ndi ɓe jooɗi ɗon jeeyi noon ha koɗorel ɗe kadi natti wawde hodde e nder Fouta on Fouta kindi o mbawani hodde to Masina to holko woni sababuji ha ɓe wonnoɓe Mboro ɓe péri holko woni sababu ha wonnoɓe Malle ɓe péri ɗum ko laaɓani kono tan Fuutankoɓe péri tawtoyi Toro ɗum waɗi ɓe mbiya Fuutankoɓe ɓe Toroɓe ɓen per tawi Toro woni mawɗo Toro woni yuman Fouta tawi ɗon Toro ɗon waɗaɓe gonno jawɓe garo yino caggal mu tawiɓe ewa joni noon feroyɓe gari ummiɓe Égypte ɓe ko ɓen goni salsalɓe guete yoga ɓe ɗum ɓesgu mumen kamɓe gari ƴettiti laamuji ɗi laamu yi kono noon tawi kam ko aynaɓe fulɓe ɓe aynaɓe ko saabu salsalɓe ɓe kadi ɗe gari nde ka enne kadi mbay kono kolitengel mbimini joni ɓe gonano aynaɓe koɓe fulɓe tigui laamatoɓe tan saabu ko ɓesgu boɗowal ma kam e mboluma kam e jaaliga ma kam boɗowal mboluma kam noon kañum jooɗi Toro e ardi koye laamuji gadi koye pine laamade ewa kamɓe ɓe poɗodiri ɗon laamuji hanti ha Bocar Biro mboluma kam jooɗi hanti guete e joƴƴini laamu laami Toro e ballal waɗaɓe ɓe jabde e jawɓe ɓe o tawi ɓen ɗon ɓen jabbi ballimo o jiɗɗin laamu makko machallah Baba Dono ina wayno ko mbiɗa ko naati e noppi ɓiɓɓe fulɓe yeeɓiyankoɓe Dakar TV International toujours siftindeɓe tan eɗen ɗo tigui e ɗiɗaɓijo émission meɗen witto ɗum noon ina wayno a memi ko fati iwdi e fulɓe nane mi wino sen mbi hande eɗen bitta ko fati iwdi fulɓe en gummotako ɗo ene ɗum noon a memi hen bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Dakar TV International Dono Sampate Diallo ɓiɗɗo mo donna e tareji
ɓiɗɗo mo décoltareji tan gudde nammade hay min de ko toon jeeyami de non ɗigginayi ɗon voilà jibinaɗo hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeeɗiɗi toon tigui to décoltareji donc o waɗi voyage uji kewɗi manam o ɗannima o ɗannima e leyɗele kewɗe leyɗele hen noon ina waɗi hen Niger, ina waɗi hen Togo, ina waɗi hen Côte d'Ivoire. Ko ɓuuri hen tengtude ko noon woni hol toon woni image mo jiyanno ɗon joni o toon to Cameroun. A ƴeewoyi a yeehi Cameroun, a yeehi o mo gandanɗa hoore ma kanko woni laamiɗo toon o laamori wiyata o laamori mais mbiyanmi ko ɓuuri feñde e laamu makko min ko jiimi nayne hen wadde de pullo woni nagge woni pullo. Image o nani aɗa nani eɗen kuccita hen ɗum noon holko kalata e oɗo image nde jaaɗa toon nde holko tinɗa he hoore ma e ɓandu ma hol kadi ko mbawɗa hen hokkude bandiraɓe ɓe. Oɗo ko galle gaynako wona galle laamɗo, ko galle gaynako. O ko galle gaynako. O gaynako de ƴeewire to nayi muɗum ko hélicoptère mbiɗa. Non wori machallah. Non wori. O woni Abou Ousmane. Abou Ousmane. To Gawdere ko pour lo Bolaro. Bolaro. Koye fulɓe Wolare ɓe o jeeya. Kamɓe ɓe ngari e nder leydi Cameroun ndi sa'ade Ousmane Fodiou Dem ƴetti jihad noddi yimɓe yo ngar mballa ɗum laamade mballa ɗum yani darnude islam mbaɗa jihadi koye on sa'a arɗoɓe ngara ina noto kala laaminoɗo yimɓe mum o nodda ɗum ara o itta drapeau o ko ɗum machallah. o okki drapeau noon goto biyeteɗo Modibo Adama ko suka ɓuuri famɗude arannoɓe foof kañum kam ni wonano arɗo ko arɗo neli ɗum kono de o ari tan Ousmane Fodi wi an mi tottata drapeau am nawana goɗɗo ko an okkami drapeau arɗo sina yiɗi drapeau yo artu yo ar kañum ne mi rokka ɗum ara rayewol kamɓe mbiyata tutowal mi okkatama tutowal ngal jaa okkoye goɗɗo mi okkete tutowal ngal jaaha tutoɗa islam ɗo monɗo sabu an ka gandu mi ɓuranima gandal ɓurmami ko duuɓi ɓurmami mataw ko mi fuɗɗi kono an kay jinmi ko jooɗanoɗami banggue rewo leydi Nigéria hande ndi to wiyete Fombinari e Cameroun Fombinari muɗum ɗum on gorko initura diwan o wiyete Adamawa eyyi toon to diwan Cameroun. toon to diwan Cameroun e Nigéria fof. Nigéria o ene waɗi laamɓe fulɓe hande ha hande gila nden ha joni laamɓe fulɓe 15 e ɓe nder leydi Nigéria ndi e Adamawa mo Nigéria o to Cameroun to laamɓe 26 pullo goni toon ɓen fof ha joni ne mbaɗe prêté serment kala yontere yimɓe ne ngara juurade ɗumen joni noon ɓe mbaɗi erago o gorko pullo hitande foof o waɗat erago waɗa journée nationale de la vache ha watti noon journée internationale de la vache machallah mois de décembre 2013 ɗon min keeɓi habar o bon ɓayde komi wittiyanke mbimi ɗum ñalande nde mi tawtorte nde ɗo naggue mawninte adunaru foof ara yimɓe foof gara tawto chaque décembre eyyi chaque décembre kanko waɗatno tan nden hitande noon o waɗi ɗum international o noddi leyɗele foof leyɗele Afrique mo waɗanta wonde 14 leydi jehino toon Sénégal Guinée Bissau Mali Burkina Faso leydi Gambie ndi leydi Mauritanie leyɗele goɗɗe tan ha ɓe goni leyɗele 14 ɓe garino ɓe noti toon to Gawdere on saha noon min jaami toon bon ɗoɗo ɓe image goɗɗo nani hen ko nden hollirta mataw oɗo image tawi naati nder ɗo hollirta laamu oɗo ko laamiɗo Gawdere e voilà ɗo ko laamiɗo Gawdere galle Mouhammad Issa Ayatou mo ganduɗa kañum woni mbo bamum woni Issa Ayatou laamiɗo ka football initira bam makko o noon Issa Ayatou kañum ko laamiɗo to no wiyeteno Garwa kono oɗo ko Mouhammad Issa Ayatou nder ɗo ay ɗiɗo cuuɗi tibaji kamɓe ha joni ɓe goppi tibaji ɗi nani ɗon batimaji mawɗi nani ɗon mahano yooɗi kono tibaji ɗi nani ɗon embo waɗa ɗo joni jeysi mbo dogno puccu mbo dognano laamiɗo Fombina woni laamiɗo Gawdere ndo ƴoola mo ganduɗa arino ɗo jumna jawtuɗi haw yiide Macky Sall o jodinoma e muɗum on nani ende jooɗi ɓe oɗo noon wonno mama makko rokkuno mamum ɓeɗo hono wiyeteno tutowal woni drapeau ɗum waɗi noon ɓayre o ari e ɓe gara yeeso makko kanko laamiɗo Gawdere o dogno puccu e yeeso makko
ɗo noon ko tawi ñalande nagge nge yawti tawi ñalande nagge yawti o holliri e ñande min jahata to ƴeeɓoyde nayi ɗi o holli amen ko ujunnaji 7 nagge o addi pour waɗa défilé yeeso yimɓe woni ƴaro o ƴari ɗon ujunnaji 7 wadde nayi ne ƴare min de cikkanum ƴaro ko beyi tan baali ƴaro baali plutôt ay ƴaro mbaɗannoɗo beelel o gammu beelel aɗa nden mbaɗa ƴaro toon min mi yiide ƴaro ƴaro baali ɓuuri hewde kono ƴaro nayi kam ma sina faade funnaɓe ɓen kewani baali ni ɗum waɗi ko nayi tan ɓe ɓuuri jogade ɗum waɗi ɓe mbaɗanno ƴaro gila e Sekou Amadou Hamad Lobbo laaminoɗo masina o sikuji masina o on waɗanno ɗum programme kam addi ɗum waɗi ɗum programme e fewi ɗum ha fewi yimɓe mbatti hanti hitande foof ƴaroji ne mbaɗa so aynaɓe jeehi gaynoyi hakkalti gara ewa jooɗo gona e waɗanede hono wiyeteno ƴaroji mumen dokke jeenariji e ko way noon bon joni oɗo ha joni Abou Ousmane oɗo pullo milliardaire mo ganduɗa ni jogui ujunnaji 25 nagge guurɗi e nder Rance Amawo Rance Alhaji Abou Ousmane ɗum woni Amawo ko inde nde fecca ɗon woni Rance Amawo e nder Rance Amawo ko 70 kilométre barbelé waɗaɗo saña ha tiiɗi barbe nder he ujunnaji 25 nagge koɗi e nder capanɗe nagge koɗi e nder on ɗon barbelé kono kadi mi jogi goɗɗi oroji e nder ladde ɗum waɗi noon andude nayi makko kam koko natti webde kono ɗo joni ɗo holliraɗo directeur Rance ari nawi kam mbeɗa ƴeewoy nayi ɗi ko on haali e yeeso makko wonnoɓe ɗon ɓe hay goto kadi yeddani ɗum wonde ko 25 goni e nder Rance o ujunere kono goɗɗi ɗi ɓe kalani haala majji ɗum noon woni o wawata ƴeewoyde ɗi hayso ko 70 kilométre ɗi tan so wi emo ƴetta o tan o ƴeewoyde ñallal o wawa sabu laabi ɗi oto dañata ɗo rewi waɗi ko kaaƴe waɗi ko jolɗi waɗi ko jooli donc so yiiɗi yeewoy ɗum ko hélicoptére waɗata on tourna e nder majji 70 ɗi e goɗɗi gonɗe ladde ɗi waɗa hélicoptére makko ƴeewa waljita warta machallah yeto gawdere ko joom ngaalu ayi galle o sinno aynaɓe foof keɓanno miijoji sa joguima jawdi heɓ faaro heɓ nafoore e jawdi ndi taw oɗo woni mataw yalti yani toon to gonɗen kono tan ko pullo ñantuɗo gaynaka ha yooɗi sa ƴeewi galle o mi yiyani milliardaire africain joguiɗo galle ɓurɗo on galle machallah non hectare uji kewɗi o waɗi galle o boowal ngal tan dingiral ngal ɗo otoji darato ngara ɗo tan ko 3 hectares woni ɗon o waɗi hen juma ko heddi ko ñanta ha yooɗi e sa yi ɗum tan dara ɗon aɗa yeɓa taw tan galle o min de garmi nde o rokkimi yamirore galle o yomi naate makko kala ɗo jiɗɗa ɗo jinmi mbeɗa wonde caméra no ƴettama ɗum ko bangge ɗum filmaji mum ko bangge tan jiidani ɗo holliraɓe min gondi o waɗimi invité noon e dimanche goto o wimi ngara mi naɓma jehen Rance ƴakken kusel jaren kosam mi holluma bandiraɓe am yimɓe notable en fof nodda ɗum woni ko yiya ko mbeɗa yaaha e nder nayi ɗi ko invitation caggal nde ñalande nagge waɗi fulɓe fof kooti yimɓe arnoɓe kooti mbimi noon komi keddotoɗo leydi he mbeɗa yiɗi wadde wittuji e nder leydi ndi mi waɗi to lebbi 3 durmi yaade Nigéria mbaɗi hitande e nder leydi Nigéria ndi durmi yaade Ghana Burkina Faso yaade Niger Côte d'Ivoire ɗon kadi mi waɗi ɗon presque hitande wotere machallah donc mi waɗi duuɓi ɗiɗi e lebbi 7 witto ngoɗo ngo mbaɗmi ngoɗo machallah duuɓi ɗiɗi e lebbi 3 jeetati e lebbi 7 presque tan duuɓi 4 duuɓi 3 timmuɗi presque duuɓi 3 voilà Dono Sampate Diallo no wiyeteno kadi pullo mo nanta pularo gilnani ha joni nana ɓiƴen wiyami waxtu moɗon yoni bisimilla pullo mo nanta pularo si sawande o salminama kankone nde wonno jaggue kaɓirɗe he ɓe mbi waxtuji meɗen gasi kono noon mataw maɓe kopku meɗen walla ko haala pular mbiyata ko laana heewi ko foof mbeɗa salminenenam takata ɗum yiwde eyyi ɗum noon wadde en heeƴe hen voilà donc mbasoro holko basortoɗa bandiraɓe fulɓe holko baynortoɗaɓe kadi siftindeɓe hande wona plateau men dernier saabu désormais kala ko mbeɗa yaaha kala ko mbeɗa waɗa kala ko mbeɗa yiiɗi andude walla kala ko mbeɗa yiiɗi namdade ko fati pulago sa wawa ardenema caméra ar ha galle ma joɗɗen jewten hen saabu gonga mboɗo sohluma kono dentalgal fulɓe ɓe kadi eɓe cohluma holko basortoɗaɓe uddiren ɗo émission o
mbeɗa wasoɓe deɓe jomen ngaluji e de mbaɗata en kaɓenne ɓe mbaɗa kaɓorɗe mbaɗe hono ni machallah yoɓe mbaɗa radioji mbaɗa kalirɗe ɗe mbaɗa ayawoji ɗi ɗo ɓe mahi jumaji ɗi ɓe mahi jamaji ɗi yoɓe gandu kadi leñol ngol neno sohli tawde aduna o yarata ɗo jaren ɗon machallah eyyi saabu pulagu men ga ina yaari caggal to banggue janggude e ɗaɓɓude ngaluji e ñantude pulagu sa yi Cameroun e yi Nigéria sa wonano pullo tan a yiɗata wonde pullo waɗi ɗum ko pullo dogata yalta pulagu wonto e leñol gongol ala ko liƴƴi goɗɗi ɗi gone dogde ne gonto e fulɓe ne ɓeydo e kewale fulagu wadde on sa fulɓe ɓe mbawata yaade goppor leñol mumen saabu ko en woni sohlaɓe kañum woni yeɓateɓe so waɗi ɗum koɓe janggu Abou Ousmane en ɓeɗo fof ko ummiɓe école oɗo milliardaire ko ummuɗo école waɗi goɗɗo nen to ne wiye Bouba Nana ne wiye Bouba Nana ɓuuri mbo moƴƴinde nayyi mum ene waɗi goɗɗo koɓe hewɓe jomen ujunnaji nogas nagge e nder Cameroun eɓe keewi wona neɗɗo goto ko jomen ujunnaji capanɗe joyyi ɓe ɓen mbiyete ko tata walla ɗiɗo kono kam nogas o 15 14 ɗum kono wayni leydi kono haɗani ɓe mayi ko école aji ene jogui kadi établissement mo ganduɗa sa ari toon joni tawata kadi ko école aji privé ko kañum waɗi ɗum ina yimɓe ɓiɓɓe Cameroun naɓe ne jangga hen kañum fewni toon usine aji goto e mumen foof ko goto foof directeur général walla PDG ko noon jogui DG taw ko ɓiyum walla DG en ɗiɗo taw ko ɓiɓe mum eywa joni noon enen ɗo gonɗen ɗo sen jiiɗi enenne pulagu ngu arta mbaɗen feere janggen mbaɗen feere nanodiren natodiren ɓattodiren ɓuuri ko mbaɗɗen ko peccor leydi men ɓuuri bonde no fecciri pulagu mum leyɗe kadi kañum woni yuman pulagu ɓeɗo joni kala hemo jiiɗa wiyatma ko Fuutatoro min peri ɓuuri ko heew saabu mbiyatma ko Mali te Mali kadi wiyatma peri masine wiyatma min peri Fuutatoro ina anda beela ko Fuutatoro Mauritanie o walla Fuutatoro Sénégal kono ko Fuutatoro kamɓe peri wadde noon Fuutatoro woto yaaha jibina fulɓe ɓen jahano goni fulɓe kamɓe ɓe garta ga ɓe mbiya tukulore en ɓe noto ɓe mbiya koɓe haal pulaar en ɓe noto ɓe gona haal pulaar en koɓe joom en pulaar en haal pulaar ko banggue haal pulaar ko kaalowo mo wona pullo a wawa wiide wona haal pulaar ceerno Samassa ko haal pulaar kono noon ko soninke banggue leñol kono ko haal pulaar saabu kanko ɓuuri fulɓe ɓe labtude ko haalata ceerno Madani Tall sa waddiɓe kamɓe ɗiɗo ceerno Madani Tall ko joom pulaar oyto ko haal pulaar saabu ceerno Madani woni donɗo e mamiraɓe muɗum eywa oɗo roni e mamum en banggue ɗiɗɗi foof toon tawi leñol Saydou Antoumane Djibine Cheikh Oumar o ko ɓi kuro kumen kudeje Sadiga Sangare Boɗowal Makam Adama Aïssa ɓi Penda Abdallah Samba Ili Bana bureau mbolu Makam Cheikh Oumar yaldi koye mbolu Makam e Boɗowal Makam oɗo so wiya kañum jeeyi pulaar ɓesgu mum joni no wiya ko haal pulaar en ɓe kalani ɓe jeeyi ɓe kalani ɓe jeeyi ceerno Samassa wawi pulaar no feewi kono noon en farnoto ko soninkago toon lasiri mu jeeya voilà gasi wadde yon paam ɗon mbaɗen feere gaccen peccoñ koñ mabuɓe sakkeɓe ɓe hono wiyeteno jawamɓe ɓe e leƴƴi ɗi fof wayluɓe e lawɓe ɓe yerimayo en ɓe ɓeɗo fof gaddirano ko ha dañen ministre uji daraniɗi ɗum oɗo ministre heede ngal ɗo oɗo ministre ɗum juɓɓudi wonno pulagu wasa yaade ina luɓoyo wayluɓe woɓɓe walla yiiloyo lawɓe woɓɓe walla yiilo sakko woɓɓe pewnan ɗum so yiiɗi yuɓɓinde laamu muɗum nodda jawamɓe ɓe gara pewna ɗum so diine islam noddama toroɓe gara ina keewi gande ina janggina ina jooɗina ɓanka diine e nder muɗumen ɓe gacca kadi koɓe mbiyata men ko soninkoɓe gaddani fulɓe islam ɗon sellani fulɓe gadi nadde islam ɗum ko sa ƴeewi haari hono wiyeteno haari gaden haalanma pullo tawaɗo e nder leydi Palestine mbo ɓe gadi nannude islam tawi yonto Oumar Bonil As Oumar Bonil Khattab onno khalifa on saha fulɓe nde naati islam nde ɗum limata ko temedere nde de wiyete temedere caɓɓe joyyi tawi fulɓe fof naati islam machallah hankanti ina wayno gasi ha laaɓi ceer bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Dakar TV International ko ɗum tan min gaddanno won ko ɗum gasani noon mataw wiyete ko émission dartinama ɗo henne kono pulagu ngu ken artoyoɓe hen ina wanno kadi ko heewi ko jiɗɗen yewtude ken jewtani ɗum noon en calmini kala jooɗiɗo tan ene yeeɓe men oɗo saaha en juurima ɗum en calmini toon to diwan d'école tareji toon to diwan Donna tareji en calmini kadi ha Madina Diaƴɓe saabu ko toon iwdi baba woni somi wi
école tereji donna tereji ko toon iwdinene woni mi salmini kala ɓiɗɗo pullo ɗo mbawɗa joɗade mi salminima mi wima jaam ñalle maɗa en calmini kadi ɓeɓe gandanɗa hoore ma ko kamɓe goni régie Elage Mawdo Malick Diouf en calmini o mo ganduɗa hoore ma kanko woni Hadija Sy kamɓene ko kamɓe tigui e jaggue e kaɓɓirɗe ɗe nde wonno noon suuka so gamri muɗum yooɗi feewi mantama ko yummiraɗo jaggue balaɓe he ɗum noon machallah émission moɗon witto wondude Fatima Wele e debbo Mamadina Diaƴɓe mi wimon wassalam pawe ɗon juuɗe moɗon tigui ko Dakar TV International mine moɗon ha saare nebam ɗum noon Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo